ɗo la yamutuna bin nafhatil ula. Ɓee ɗo wona e wuttaango arwani ngo maayata, maɓe maayi noon. Ko ɓe maayooɓe kam, Jibrilu ma maayi, Azra'ilu ma maayi, Asrafilu guttoowo ma maayi, eywa, Mika'ilu ma maayi. Kono noon, nde wonno Asrafilu kañum wuttata, o ma o wutta kay yimɓe ɓe maaya, haw gayna wuttude yimɓe maaya kan, ka kono no fuɗɗo maayde. Nden kay place o hamnoto seeɗa. Wa innama yamutuna bayna nafkhatayni, ko hakkunde guttaali ɗi ɓe maayata. Lima ruwiya anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam meeɗino janngude oɗo aaya. Wa nufikha fi suri, o janngi o, fa qalu ya nabiyallahi. Sahaaba ɓe namndimo mbi, annabi Allah, man humul ladina stasna Allahu ta'ala? Hol ɓen ɓe Allah tisini mbi maayata ɓe? O wi ko Jibril e Mikail, Asrafil e malakul mawti, maleyka maayde o. Fa yaqulu Allahu li malakal mawti. Allah wiya maleyka maayde, ya malakal mawti, e hey ma maleyka maayde, man baqa min khalqi? Huwa alam wona. Ma Allah namdo maleyka barowo pittaali o. Allah wiya mo, i holko heddi e tagooram he? Ma yi dey ko heewi de, ma yi hannde. Holko heddi noon jooni? Ha? Holko heddi? Maleyka maayde o jaabo Allah. Allah ɓuri anndude wona? Allah o wiya, ya Rabbi joomam, baqa Jibrilu. Heddi mo maayani hannde ko Jibrilu, e Mika'ilu, e Israfilu, e abdaka da'ifu, abduka da'ifu, malakul mawti. Maccuɗo ma looɗo biyeteeɗo maleyka maayde o. Ɓee ɗo nayo keddi. Kala ko wona ɗum heddaaki. Wona ɓonngu, wona neɗɗo, wona mettellu, wona maleyka. Fof maayi haa laaɓi, haa heddi laamu Allah. Allah gooto e ɗiɗo maleykaaji nayi keddo. Jooni noon Allah namdo maleyka maayde o, wiya ko heddi? O wiya ko kaare, kaare, kaare e min. Allah wiya mo, Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wi nanngu fittaandu Israfilu guttonnoɗo jooni jooni yimɓe maayo. Nannga fittaandu mum maaya. O wiya nanngu fittaandu Mika'ilu. O nannga fittaandu Mika'ilu. Ɓe maaya. O wi ɓe pukko. Ɗiɗo maleykaaji ɗi poti kono kaaƴeeje mawɗe, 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 mawɗe may. Ɗe tullino. Allah wiya Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wiya aan heddi. Aan hokke, aan hol, aan hole on. O wiya jooni de heddi ko ɗiɗo. O wiya holɓe? O wiya min e Jibrilu. Minen keddi. Allah wiya mo, Azra'ilu, mut, maay. Aan malakal mawti maay. Tan fa yamutu, o wiya o haaca. So o haaci noon, wiyaama so hoddiraama aduna no wonno, ko ɗoon aduna haaɗata. Haacango ne hulɓinaade ni. Fof alka woni aduna maayat. Tullino kanko no lelo. Heddo Jibrilu. Jibril kañum e Allah keddi. Jooni, jooni gasa. Aduna ma no hewdini heddima gooto, ɗiɗo. Jooni gasa. Allahu akbar. Allah wiya Jibrilu, mo heddi? Jibril min. Min jogorɗo maayde o, e aan mo maayata haa alaa ɗo haaɗi o. Allah wiya Jibril, la budda min mawtin, alay sago maaya wadde. Fa yaqa'u, kanko Jibril o yana e leydi. Sajidan, omo sujjani Allah. Yakhfiqu bi janahihi, o ƴetta bibje makko mo tappa e leydi. O wiya subhanaka rabbi wa tabaraka wa ta'alayta ya zal jalali wal ikram. Senaade woodanii ma. A toowi, a mawni, a waɗi barke. Aan joom manngu e teddungal. Kanko no tullino o maaya. Heddo laamu Allah. Allah gooto heddi. E gooto heddaaki. On sahaa, summa nufikha fihi ukhra. Caggal duuɓi 40 wuttaandu kadi wutte. So wuttaango wutti, hankanti wiyaama noon, ko adii wuttaango ngo a wutteteede, toɓo toɓat. Toɓo ngo ummoto ko les al-arsi. Toɓo ngo yini. Yo kadi pittaali ɗi puɗa no huɗo fuɗirta ni. Hankanti yimɓe ɓe ngona e fuɗde, ngona e fuɗde, ngona e fuɗde no huɗo fuɗirta haa neɗɗo wona neɗɗo tan haa timma. Wa kana ibnu adama ta'kulu al-ardu illa ujubu zanabi. Wiyaama neɗɗo fof kala ko woni e mum gasa. Haa heddo ko wona saɗa rumturu ɗo. Ƴiyel nan ɗoon. Ƴiyel ngel way kono yitere mbaɓɓatu ni. Ngel ɗoon hay huunde ñaamata ɗum. Ngel heddoto. So neɗɗo ko ɗoon fuɗɗitoto. Ɗoon futtata. So futti hawa gayni, haa timmi neɗɗo. On sahaa, Allah yamira maleyka o taw Asrafil wurti. Allah wiya wutto, wutto. Hankanti qabri ki seeko neɗɗo ummo daro. So mo wutta noon, So yiɗi yimɓe ngummito. Kanko Asrafilu. Kanko arto wurtude, so wurti o gayni. O dari mo tottiri Allah ndu. O wi, "Ayyatuhal izamul baliyatu." E hey mon ƴiye dappunooɗe. Wal awsalul mutaqaddi'atu. E hey mon ɗaɗi tañnooɗi. Wal a'da'ul mutamazziqatu. E hey mon terɗe ceertunooɗe. Was su'urul muntashiratu. E hey mon leeɓi carinooɗi. Inna Allaha al musawwirul khaliqu. Allah gaamnoowo tagoowo o. Ya'murukunna, o yamiri on. An tajtami'na, yo on ndendu. Li fasli qada'i, sabu ceerudal. Sabu ñaawoore. Sabu ñaawoore. Pittaali ɗi fof ndenda. On saha summa yunada. On saha nodde. Qumu li ardin alal jabbari. Ummoɗe nootoyɗe Allah. Fa yaqumuna, kamɓe fof ɓe ngummo. Ɗum woni Allah wi, "Yakhrujuna min al ajdasi ka annahum jaradun muntashirun." Ɓe njalta e goble. Sa yii ne ɓe carorto ni, cikkata ko baɓɓatti. Ay no baɓɓatti mbayata ni, noon ɓe mbayata. Allahu akbar. Woni noon, summa nufiqa fihi ukhra. Fa idha hum, ndeke yo njiya yimɓe ɓe, qawmun ana qiyamun yanzuruna. Njiya yimɓe ɓe ene ndari, ene ndaara. Ene ndaara ko jogori waɗeede e mumen. Wa asraqatil ardu. Njiya ñande heen leydi ndi jalba. Bi nuuri, sabu annoore rabbiha joomum. Allah feeñan leydi ndi. Eywa, feeñira ñaawde tagoore nde. O wudi alkitaabu, walline ko kayitaaji golleeji. Wa ji'a, adde bin nabiyina, annabaaɓe. Wa shuhada, e seedeeji. E ɓe ene ceerto annabaaɓe njetti ni. O qudiya baynahum, ñaawe ñande heen hakkunde tagoore nde bil haqqi, e goonga. Hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake hay dara. Allah wi, wuffiyat kullu nafsin. Timminane kala fittaanu ma amila ko golluno. Huwa, kanko Allah. A'lamu, kanko ɓuri anndude bima yaf'aluna, kamɓe ko ɓe golluno, Allah ɓuri anndude wona. E ka fala yahtaju ila shahidin, Allah kay hay sa seedaaki ne anndi, hay sa seettaaki. Allah kañum ne anndi tan. So seettaama ne anndi, so seettaaki ne anndi. Wasiqa alladhina kafaru, sogge ñande heen heefereeɓe. Sogge e force. Ila jahannama, fewde jahannama, zumaran. Keɓe dente, dente ceertuɗe. Hatta idha ja'u, futtihat, sokte, abwabuha, damuɗe jahannama ɗe, hono étagesuji ɗi. Wa qala lahum, wiyana ɓe khazanatuha, maleyka garde o, gardoowo jahannama o. On wiyana ɓe, alam ya'tikum, mbele araano e mooɗon rusulun, nelaaɓe, minkum, jeyaaɓe e mon, yatluna, ɓe enen dusitono, aleykum, e mooɗon, ayati rabbikum, aayeeje joom mon. On dañaano ɓeen. Wa yunzirunakum, ɓe enen jeertinanno on liqa'a yawmikum haza, kawraangal ñalam mon oɗo. Hin mbele ala arnooɓe e mooɗon, ɓe ene kaalana on ɗum ɗo moƴƴaani, ɗum ɗo ne dagi, ɗum ɗo ne harmi, on dañaano ɓeen. Anndi kay, holko ndewɗon haa ngarɗon e o bone hannde? Hol bone mo ndewɗon? Hol jarabi jarribiiɗo on haa ngarɗon e o bone? Mbele ala arnooɓe e mooɗon ne mbiyan ɗum ɗo ne harmi, ɗum ɗo moƴƴaani, ɗum ɗo ne dagi, ɗum ɗo moƴƴaani? Ala arnooɓe ne kaalana on ɗum? Qaalu, ɓe njaabo, bala, aha kay. Ɗum won arnooɓe kay. Walakin ko woni tan, haqqat, jojji, kalimatul azabi, konngol lepte. Ko Allah wonno ma hebbin jahannama ko, ɗum waɗɗiima min. Min ko min dañi bone tan. Ɗum koy waɗɗiima. Alal kafirina, e heefereɓe. Qiila, wiyane, udkhulu abwaaba jahannama. Wiye ɓe naate damuɗe jahannama, étagesuji ɗi naate heen. Khalidina. Ke ɓe ñaawanaaɓe caasal fiha, toon ɓe njaltata. Bi'sa, mbos noon, maswa, tapporde. Al mutakabbirina, ɓe ngannduɗaa ko mawnikiniiɓe. Mbos maɓɓe. Wa siiqa alladina, anani de, sogge ɓen, ittaqaw rabbahum, rentiiɓe joomum e newaare. Ɓe ngannduɗaa ko hulnooɓe Allah ɓen cogge, ilal jannati, fewde aljanna, zumaran. Ɓen ne ko dente, dente. Ɓe cogge. Hatta idha ja'uha, haa so ɓe njettiima aljanna o. Wa futtihat abwabuha, damuɗe ɗe coktaama. Wa qala lahum, wiyana ɓe khazanatuha, reenooɓe aljanna ɓe mbiya ɓe, salamun aleykum. Ko woni kisal de wone mooɗon. Fadkhuluha, naate aljanna o. Khalidina, ko on saasooɓe, on ngonta yaltu. Wa qalu, so ɓe naati. Anndi en kaali jooni jooni jahannama. Kañum soke. Sokirte noon. Ko haa ɓe ngara. Haa waaji ɓe ngara. So ɓe njettiima. Ɓe jeyngol ɓe. Kaso o sokete. Haa naatoowo o yalta, ara yetto. On sahaa uddite. Eywa, mbele Mbele ukkongol jahannama ngol wasa suytude. Andi so tawi suudu no huli, wuli. So udditama, so ɓooyi tan hendu natat. Ɗum noon jahannama uddita ɓe jetto. Mbele wasa suyde. Mbele nguleyki wasa suyde. So ɓe ngari tan tawa ne wondi e nguleyki mum cattuki ki, ɓe keɓa ɗum toon. Naatoɓe aljanna ɓe noon, so ngari, dammuɗe cottete gila ɓe ngarani. Nde wonno koɗo mo korsinɗa so tawi ari, arde ha damal daro wona e soktere ene leeli walla. Sa ɗaminima koɗo mo korsinɗa, naatoya. Koɗo ma horsinani noon, ma yetto damal uddite. O mo korsinɗa noon gila yettaki udditte. En kandi wooda dari ɗon pour haɗa sukaɓe nadde ne kaljina. Mi yettima han naata. A faami de? Nde wonno, andi ko weltare, fa innaha tuftahu intidara liman yadkhuluha wana. Udditte pour fandare naatowo. Lima warada. O wi. Allah wi, wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum. Kisal Allah wone moɗon. Naate. Imi kisal Allah kay wone mon. Salamun alaykum ɗibtum. Fadkhuluha khalidin. Naate aljanna oɗon caasa. Ey sallamtum min kulli makruhin. On kisnama kala ko moƴƴani. On wiɓe ɗibtum woni on laɓɓinama. Min danasil ma'asi, hankandi e tuundi goofi Allah. Lima warada annahu ala babil jannati. Wiyama ɗo damol aljanna ɗo ene ɗon sajratun lekki. Yanba'u anani. Anani de ene ɓula. Min saqiha e korle mo aynani cewle ɗiɗi. Yashrabul mu'minina. Julɓe ene njara hen. Min ihdahuma hen sewnde wotere. Fatadahhara ajwafuhum. Fulki maɓɓe laaɓa. Wa zalika qawluhu ta'ala wa saqahum rabbuhum sharaban dahuran. Summa yaghtasiluna min al-ukhra, ɓe looto e cangol gongol ngol. Fatadiba ajsaduhum, laɓɓi ɓalli maɓɓe laaɓa. Fa indaha yaqulu lahum khazanatuha salamun alaykum ɗibtum. Kisal Allah wone mon, on de on uuri. Fadkhuluha khalidina. So ɓe naati hankandi. Wa qalu, ɓe mbiya, alhamdulillahi, jettoɗe ngoodani Allah, alladhina on sadaqana, gonɗanɗo min wa'adahu, fodore mum, wa awrahana, o rontini min al arda, aljanna, natabawwa'u, emin jippo min aljannati, aljanna, haythu nasa'u, kala ɗo min mbela. Li annaha kullaha la yukhtaru fiha makanu ala makani. Wiyama aljanna kala ɗo gonɗa hen, yiyata bangge goɗɗo. Ɗo gonɗa ɗo tan cikkata ko ɗon tan weli. Aljannaji potani, kono hay goto andata. Kala hen palasil ngel gonɗa, hay sinno ko way kono Burkina waade Washington ni, a andata. Cikkata ko ɗon ɓuri, ko ɓuri ɗon ala. Ɗo jaaɗa hen fof cikkata ɗon ɓuri welde. Lima warada anna kulla wahidin lahu jannatun la tusafu si'atun wala hasanan. Wiyama goto fof natɗo aljanna ene jogui galle mo ganduɗa wawa tagaɗo, wawa sifade jaajgol mum ɗo tolni. Wawa sifade jonda mum ɗo tolni. Fa yatabawwa'u min jannatihi haythu yasha'u. Kala ɗo wela e nder aljanna makko ko ɗon jippoto. Wala yakhطuru bi balihi ghayraha. O suɓotako, o miijotako e ɓernde makko ko wona ɗum. Ko aljanna mo woni o, o sikkata ko ɓuri ɗum ala. Fa ni'ma, taare noon, ajru, jobdi, al amilina, golluɓe tawde ko ni. Taare ɗum. Allah wi, wa taral malaikata, njiya ñande darnga. Njiya malaikaji ɗi haffina. Eɗi pilti min hawlil arshi, e sara al arshi he. Bang yo bang eɗi ndari. Malaikaji ɗi. Yusabbihuna, eɗi cenna, bihamdi rabbihim, e yettode joom majji, eɗi mbiya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Malaikaji ne mbiya noon. Wiyama so tawi yimɓe ɓe naati aljanna hankanti, mbiya alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Wiyama noon. Fa yanbaghi, neɗɗo, ene haanani neɗɗo. Hamduhu, yettude Allah, fi mabda'i kulli amrin. Kala ko ƴettuɗa, jetta hen Allah. Sa gayni kadi, jetta Allah. Bismillahi, wa qudiya baynahum, ñaawe hakkunde tagore nde, bil haqqi, e goonga. Naatoɓe aljanna naata, naatoɓe jeyngol naata. Wa qila, wiyane alhamdulillahi. Jettoɗe ngoodani Allah, mo ganduɗa rabbil alamina, jeyɗo binde. Jettoɗe ngoodani Allah, jeyɗo binde. So neɗɗo naati aljanna gandi, nden wiɗi yettude. Suratul Ɓawli. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Anani makkiyatun, ko Makka nde jippi. Aaya ɗe ko 85. Bismillahi rrahmani rrahimi. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Heemim. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah dey anndi muuyaande mum e nde ɗo deftere, e nde ɗo simoore. O wi, wa warada fi fadli hawami. Heemimeeji ɓuri mumen, hadiseeji keewɗi ne keewi heen. Ene heen konngol Nela sallallahu alaihi wasallam. O wi, anani al hawamim, dibaajul Qur'aani, so tawi comci wiyetee ganila ɓuri yooɗde comci fof ni. Denndaangal Qur'aana kadi heemimeeji ɓuri welde. Wa minha li kulli shay'in samaratun. Ene heen kala huunde ne waɗi ɓesnoore. Wa inna samaratal Qur'aani noon, zawatu hamim. O wi ɓesnooje Qur'aan ko heemimeeji. Hunna rawdatun hasanun. Wiyaama heemimeeji ko sardiŋŋaaji jooɗɗi. Mukhsabatun gamɗi. Mutajawiratun kodduɗi. Man ahabba an yurfa'a. On jiɗɗo ɓamteede fi riyadil jannati. Jiɗɗo naweede sardiŋŋaaji aljanna. Fal yaqra, yo janngo al hawamim. Yo janngo heemimeeji. Wa minha mithlul hawamim fil Qur'ani ka mithli hibrati fi siyabi. Heemimeeji mbaye Qur'aana kono ñewtol waye wutte ni. Wa minha li kulli shay'in lubabun wa lubabul Qur'an al hawamim. Wiyaama kala huunde waɗi aalu derde. Aalu derde Qur'aan noon ko heemimeeji. Wa minha al hawamim sab'un. Wiyaama kadi heemimeeji ko jeeɗiɗi. Wa abwabun naari noon sab'atun. Dammuɗe jeyngol ko jeeɗiɗi. Wona étage uji jeyngol ko jeeɗiɗi. Étage gooto no wiyee jahannama. Étage goɗɗo no wiyee huɗamatu. Étage goɗɗo no wiyee laza. Étage goɗɗo no wiyee sa'ir. Étage goɗɗo no wiyee sagar. Étage goɗɗo no wiyee hawiyatu. Étage goɗɗo no wiyee jehimu. Ɗiɗo étage uji jeeyi woni étage uji jeyngol. Wa kullu heemim. Kala heemim taqifu yawmal qiyamati ala babin min hadhihi al abwabi. O wi kala heemim ene daro ñande yawmal qiyamati e ɗiɗo étage uji kala étage, heemim daro ɗon. Fa taqulu la yadkhulu naaru de man kana yu'minu bi wa yaqra'uni. Wiya min de kala gonɗinnooɗo mi naata jeyngol hannde, kala janngannooɗo mi naata jeyngol hannde. Paamal. Bismillahi tanzilul kitaabi, jippogol Qur'aana, min Allahi, ko ummoraade Allah. Al Azizi, poolɗo e laamu mum, Al Alimi, gannduɗo tago mum. Ghafiri zanbi, jaafotooɗo bakkatuuji wonande julɓe. Wa qaabili tawbi, jaɓoowo tuubu buya. Shadidul iqaabi, cattuɗo lepte wonande heefereɓe. Zid ɗawli, joom dokke, mo ngannduɗaa alaa ɗo haaɗi. La ilaha illa huwa. Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa kanko. Ilayhil masiru, ko e makko woni ruttorde. Ma yujadilu fi ayatillahi, yeddondirtaake e Qur'aana Allah, illa alladhina kafaru, so wonaa ɓeen yedduɓe, ɓeen heefereɓe tan njeddata. Fala yaghururka, hoto hoomte aan Nelaaɗo Allah. Taqallubuhum, baylitogol maɓɓe, fil biladi, e leyɗeele. Ɓe njaha e leyɗeele, ɓe njola e avion ŋaaji, ɓe kisa. Allah wi ɗum hoto hoomte aan neɗɗo. Fa inna aqibatahum fin naari. Wattande maɓɓe ko jeyngol tan. So ɓe njole avion ɓe ndaɗi. So ɓe njole oto ɓe ndaɗi. Ɗum wattande ko jeyngol ɓe. Ɓe ndatta wonde ɓe ndatta. Kazzabat, fenni, qablahum, ko adinooɓe, qawmu Nuhin. Yimɓe annabi Nuhu meeɗino fennude, ɓeen ngadi yimɓe maɓɓe. Wal ahzabu, pelle ko wayno yimɓe annabi Huudu e yimɓe annabi Salihu. Ɓeen ne penni, min ba'dihim, caggal maɓɓe. Wa hammat, himmani, kullu ummatin, kala leñol, bi rasulihim, e nelaaɗo mumen, li ya'khuzuhu, haa nannga nelaaɗo o mbara ɗum. Wa jadalu, mbeñondire, bil batili, e fenaande, li yudhidu, haa ngittira fenaande, bihi, e mum, al haqqa, goonga, haa ngittindira e fenaande he, haa ngittindira, anani, ngittira fenaande nde, al haqqa, goonga. Allah wi ɓe mbaawa. Fa akhadtuhum, o wi nanngirmi ɓe lepte, fa kayfa kana, ƴeew holno laatori, iqaabi, lepte am e maɓɓe. Ƴeew no wayi. Wa kadhalika, ko nii de, haqqat, waɗɗori, kalimatu rabbika, walla kalimatu rabbika, konngol joomela am, la anna jahannama, ala alladhina, e ɓeen, kafaru, ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe, annahum, wonde kamɓe de, ashabun naari, ngoni yimɓe jeyngol. Alladhina yahmiluna al arsa. Maleykaaji ɗi ngannduɗaa ene ndoondoo al arsi wa man hawlahu. E wonɓe maleykaaji gonɗi saraaji al arsi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Maleykaaji doondiiɗi al arsi ɗi. E maleykaaji gonɗi sara al arsi ɗi. Ɗi de ne cenna Allah. Ɗi ne cenna Allah. Wiyaama maleykaaji doondiiɗi al arsi, ñande darnga ko ɗi jeetati ɗi ngonata. Heen maleyka gooto ko yeeso neɗɗo. Maleyka goɗɗo o ko yeeso mbaroodi. Maleyka goɗɗo o ko yeeso ngaari. Maleyka goɗɗo o ko yeeso dutal. Ɗiɗo maleykaaji nayi noon, kala heen maleyka Ko nandi ko ene ñaagono ɗum arsiki. Won wiɓe alaa. Ko maleykaaji, ko kala maleyka ene jogii jeese nayi. Yeeso neɗɗo, yeeso mbaroodi, yeeso ngaari, yeeso dutal. Ene jogii bibje nayi. Heen bibje ɗiɗi ene tudda e yeeso mum. Ɗe bibje ɗiɗi diwra. Habraama noon, kanji maleykaaji doondiiɗi Arasi ɗi, koyɗe majji njehi haa leydi njeeɗiɓiiri. Koye ɗe njulfiti asamaan jeeɗiɓiijo. Paama ɗum. Aduna o fof woni ko e raddorde majji. Wiyaama noon, ko ɓe hulɓe Allah. Ɓe ɓamtataa ndaarɗe maɓɓe sabu hulde Allah. Kanji ɓuri hulde Allah e masa asamaanuuji. Maleykaaji asamaanuuji jeeɗiɗi ɗi. Maleykaaji asamaan joyi ɓuri hulde Allah e maleykaaji asamaan jeegom. Noon tan, kala ɓurɗo heen ɓallaade Allah, ɗi ɓuri hulde Allah. Allahu akbar. O wi maleykaaji gonɗi saraaji Arasi ko kurubiyuuna mbiyetee. Ɓen ngoni hoohooɓe maleykaaji. Wahabu ibnu Munabbah o wi, sara Al Arsi ɗo, sara Al Arsi ɗo, 70 000 maleyka, sappowol, 70 000 sappowol maleykaaji ene ɗoon. Ngo sappowol heeda yeeso, sappowol rewa heen haa woni 70. Eɗi mbanngo Al Arsi. Ɗi ne njaha, ɗi ne ngara. Ɓe ne mbiya Allahu akbar, ɓe ne mbiya la ilaha illallah. Ene caggal ɗiɗo 70 000 sappowol. Ene toon maleykaaji kadi 70 000 sappowol goɗɗi. Ɗin ko dariiɗi tan. Ɗin ƴetti juuɗe mumen, tawe daaɗe mumen. Tawe balaɓe. So ɗi nani ɗi to mbi Allahu akbar, walla mbi la ilaha illallah, kanji ni ɗi ɓamta daaɗe maɓɓe, mbiya subhanaka Allahumma wa bihamdika ma a'zamaka wa ajallaka, anta Allahu la ilaha ghayruka, wal khalqu kulluhum ilayhi raji'una. Ɓe mbiya ni. Ene caggal ɗiɗo maleykaaji kadi, 100 000 sappowol maleykaaji. Ene woni caggal ɗiɗo kadi. 100 000 sappowol maleykaaji ene woni caggal ɗiɗo. Ɗin ɗon maleykaaji ene ƴetti juuɗe men ñaame, ene pawe nane. Alaa heen gooto so wonaa ene subhina. Ko subhinta ko noon, jiidaa e ko maleyka goɗɗo o subhinta. Wiyaama ɗiɗo maleykaaji, kala hakkunde wibjo gooto e majji, wibjo wonngo ene yaarane duuɓi 300. Ko woni hakkunde lahal nofru ngal feewde balabe, ene yaarane duuɓi 400. Mbimi nofru maɓɓe e balabe maɓɓe ene yaare duuɓi 400. Allah e woɗɗude. Allahu akbar. So nanngi neɗɗo cekke jogo ɗum. O wiyi heen maleykaaji, ñande yawmal qiyamati ko ɗi 800. Ɗi ndondo Al Arsi. Heen 400 mbiya subhanaka Allahumma wa bihamdika, alhamdu ala ilmika wa hilmika. 400 keddiiɗi ngona wiide, subhanaka Allahumma wa bihamdika, laka alhamdu ala afwika ba'da qudratika. Ko ɗi ngona wi haalde. Allah wi, wa yu'minuna bihi. Eɗi ngoonɗini Allah, wa yastaghfiruna, eɗi imsinano. Lilladina, wonande ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Kanji maleykaaji, yaquluna, eɗi mbiya, rabbana, joomi amen, wasi'ta, a yaajani, kulla shay'in, kala huunde, rahmatan, yurmeende, wa ilman, e ganndal. Aha. Faghfir, ya yaafo, lilladina, wonande ɓeen, taabu, ruttuɓe Allah. Ruttiiɓe Allah. Wattaba'u, ndewi, sabilaka, laawol ma. Waqihim, dannduɓe, azabal jahimi, lepte jeyngol. Rabbana, joomi amen. Wa adkhilhum, naannuɓe, jannatin, aljanna. Adnin, mo ngannduɗaa ko ñiiɓɗo, allati, no on aljanna. Wa'adtahum, mo padanoɗaa ɓe. Wa man salaha, e kala moƴƴinɗo. Min abaihim, e baabiraaɓe maɓɓe. Wa azwajihim, e suddiiɓe maɓɓe. Wa zurriyatihim, e geñƴi maɓɓe. Innaka, an Allah. Antal azizu, an woni poolɗo. Al hakimu, ñeññuɗo e golle. Ni maleykaaji mbiyata yawmal qiyamati. Joomi amen, naannuɓe aljanna. Kamɓe baabiraaɓe maɓɓe, yummiraaɓe maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe. Wiyaama ñande yawmal qiyamati, ida dakhala al mu'minu al jannata. So tawi juulɗo naati aljanna, qaala, Qala, ɓiɗɗo, so tawi ko ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo naati aljanna, wiya, "Ii, Allah, min de mi yiyani ɗo baabam. Min de mi yiyani ɗo neenam. Hoto ɓinngel am woni? Hoto joom suudu am woni?" Allah jaabo mo e ɗemngal maleyka, wiya, "Ɓee ɗo ɓe mbiɗa ɓe ngollaani golle ngollunoɗaa ɗe." O wiya, "A, min de inni kuntu a'malu li wa lahum." Golle ɗe ngollunoomi ɗe, ko min e maɓɓe fof ndenndi ɗe. Allah wiya, "E bisimilla." Fadde ɓe naatoy aljanna. On sahaa ɓiye adde, yumma adde, joom suudu ma adde, paam ma adde. Fa idha ijtama'a bi ahlihi. So o naati aljanna, o naatde e jinnaɓe makko. Fil jannati. Kana akmalu li sururihi wa lazzatihi. Wona hankadi dakambe timmat. So neɗɗo naati aljanna, yani yummu, yani baam, ko welaani. Sa naati, a naatde yumma e bamma e ɓiye e joom suudu ma. Ko heddi? Kadi weli. Kadi alaa ko njiɗɗa hankadi goɗɗum. Wa qihimu sayyi'ati. Aan Allah, ya dandu ɓe lepte. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin. Kala mo danduɗa lepte o ñalawma, faqad rahimtahu, a yurmima ɗum. Wa zalika, dandeede lepte noon, huwal fawzu, woni malal, al azimu, manngal. Innal ladhina kafaru, ɓeen yedduɓe, yunadawna, eɓe nodde. Aywa, masalan, ani de kamɓe yedduɓe eɓe nodde to ɗemngal maleyka to Allah. Wa hum yamqutuna, ɓe kuti koye maɓɓe. Inda dukhuli naari, ɓe kuto koye maɓɓe. Ɓe ngona e hutaade, ɓe mbiya, "Enen de en jaasi, enen de en mbooraama, enen de en koyi." Ɓe ngona e haalde ɗin haalaaji. Allah wiya ɓe, "La maktullahi, kutiya Allah mo huti on o, akbaru, ɓuri mawnude, min maktikum anfusakum, e ko kutuɗon koye mon ko." Ko kutuɗon koye mon ko mawnaani, ko Allah huti on ko ɓuri ɗum. Iz tud'awna, tuma nde noddoɗon to aduna, ilal imaani, fewde e liimanaaku, wa takfuruuna, njedduɗon. Qaalu, ɓe mbiya, "Rabbana, joomi amen, amattana, a wariino min isnatayni, laabi ɗiɗi, wa ahyaytana, a wuurtini min isnatayni, laabi ɗiɗi, a wari min nde min ngoni toɓɓe, min njibina, min nguuri. Caggal ɗum kadi, min maayi, jooni kadi min nguurti. Min maayi laabi ɗiɗi, min nguuri laabi ɗiɗi." Jooni noon, so ɓe naati jam, eɓe kaaldi haala de. Allah ɓe mbiya, "Fa atarafna, min qirrima, bi zunubina, e bakkatuuji amen. Min njeddino ummital, kono jooni min qirrima. Hi Allah, fa hal ila khurujin, mbele duttugol alaa fewde?" Anani. Fa hal ila khurujin, mbele alaa duttugol, minan naari wa rujuu ila dunya, mbele alaa duttugol ummoraade e jeyngol rutto fewde aduna, min ɗofto joomi amen? Allah, duttugol alaa. Min sabilin, laawol. Duttugol alaa. Jawaabu ko alaa tan. Allah wiya ɓe, "Zalikum, ɗee ɗoo lepte ɗe naatɗon, bi annahu, ko woni fii, to aduna, idha du'iya Allahu wahdahu, so tawi Allah gooto noddaama tan, kafartum, njeddon, mbiyon wonaa goonga. Wa in yushrak bihi, so renndinaama e goɗɗo ko wonaa kanko tan, tu'minu, ngoonɗinon. Fal hukmu, ñaaweede, ñaawoore noon e lepteede on, lillahi, woodani Allah, al aliyyi, toowɗo tago mum, al kabiri, mawɗo. Huwa alladhi, kanko woni on, yurikum, mo ene holla on, ayatihi, dalillaaji ngootimpaagu hattan mum. Wa yunazzilu lakum, o jippinana on, minas samaa'i, ummaade asmaan, rizqan, toɓo. Wa ma yatazakkaru, waaccortaako ko haalaa ko, illa man yunibu, so wonaa mo ene rutto an ga keefeeru. Fad'ullaha, ndewee Allah noon, mukhlisina lahu, oɗon laɓɓinani Allah addiina dewal. Walaw karihal kafirun, hay so keefeero welaaka. Allah wi rafi'ud darajaati, kanko woni ɓamtoowo darajuuji, o naatna juulɗo aljanna, o naatna keefeero jeyngol. Zul arsi, joom al arsi, tagɗo al arsi. Yulqi ruha, mo ene weddoo wahyu, min amrihi, e yamiroore makko, ala man yasha'u, mo haaji, min ibadihi, e jiyaaɓe makko. Li yunzira, mbele beddaaɗo wahyu o, mbele jeertina, yawma talaqi, ñalawma kawrugol tagooje. Ñalawma kawrugol tagooje. Yawma talaqi, on ñalawma de no hulɓini. Yawma talaqi, ñalawma mo maleykaaji asamaan e maleykaaji gonɗi e leydi kawri. Woni ɓe yawma talaqi, ñalawma dewoowo e deweteeɗo kawri. Yawma talaqi, ñalawma tooñɗo e tooñaaɗo kawri. Yawma talaqi, ñalawma dewannooɗo ñamaande e deweteeɗo ñamaande kawri. On woni he yawma talaqi. On ma ar. So leeliinde ma ar dey. On ñalawma. Ñalawma de ma ar. Aan tooño neɗɗo, njiyaamo toon. Mo rewanno ma ñamaande, njiyaamo toon. Min tawi min waawi, njiyeɗaa toon. Yawma talaqi. Ñalawma mo dewannooɗo e deweteeɗo. Ñalawma asamaan, maleykaaji koɗɗi asamaan e yimɓe wonɓe e leydi kawri. Ñalawma tooñɗo e tooñaaɗo kawri. Yawma hum, ñalawma maɓɓe, barizuna, mo ɓe njalti e gobre maɓɓe. Ɓe njalta e goble maɓɓe. La yakhfa ala Allahi minhum shay'un. Alaa ko suuɗe Allah e maɓɓe hay huunde. Ñande heen hay gooto waawaa suuɗde. Ko wannoo ko gaa kay cuuɗata. Kono to kay, fof weejat. A faami ɗon de? Ñande heen noon, tagoore nde fof renndinee e leydi ndaneeri tal, tal, tal. Wiyaama leydi ndi, ndi wayi kono kaalis daneejo ni. Noon ndi wayi yooɗde. Lam ya'sillaha alayha. Lam ya'sillaha alayha. Allah woofaaka e mayri. Leydi ndi Allah woofaaka e mum. E ndin leydi. Ndi ɗo leydi taggere weddoye. Ko leydi ndaneeri tal addetee. Fa yu'maru munadin yunadi. Jeynoowo noon wona yeeynude, wiya limanil mulkul yawma. Holmo laami hannde? Hol persidaa? Hay gooto anndantaa de. Hay gooto dillataa. Fa yaqulu lahul ubbadu mu'minuhum wa kafiruhum lillahi alwahidil qahhar. Ñande heen jiyaaɓe ɓe njaabo. Keefereeɓe ɓe mbiya Allah jeyi. Julɓe ɓe mbiya Allah jeyi. Julɓe ɓe mbiyata noon ko weltaare e dakmitaade. Heefere mbiyata noon ko sunaade, alaa ko mbaawi heen. Won konngol wi noon. Konngol wi alaa. Ko Allah tigi e hoore mum haalata ɗum. Wiyaama so tawi tagoore nde fof maayi haa laaɓi, heddiima kanko Allah. O huccita e tagoore nde. Wonaa neɗɗo, wonaa jinne, wonaa maleyka, wonaa hay huunde. Wonaa seyɗaane. Kala ko tagaa e aduna fof taw maayi. Wonaa mooloturu, wonaa mettellu, wonaa ñuuñu. Alaa ko wuuri ñande heen. Heddo kanko gooto. Hiina tafna jami'ul khalqi. Sahaa nde gasi denndaangal tagoore nde pop. Wa yabqa Allahu wahdahu, Allah gooto heddo. Fala yara ghayra nafsihi, o yiyata so wonaa kanko. Fa yaqulu, Allah wiya ñande heen tagoore nde huccita e leydi ndi. O wiya limanil mulkul yawma, hol laamiiɗo hannde? Hay gooto jaabotaako. Fa yujibu nafsahu ba'da 40 sanatan. Caggal duuɓi 40 o nooto hoore makko. O wiya lillahi alwahidil qahhar. Allah gooto poolɗo o, on jeyi laamu. Jeyɗo laamu hannde alaa. Li annahu baqa wahdahu qahara khalqahu. Nde wonnoo kanko gooto heddi, o fooli denndaangal tago makko. Hay gooto heddaaki. Fof o nan nder leydi. Miin, miin, miin. Fof nan nder leydi. Ko fof nan cekki jogii ɗum toon. Ko ɗum ko hoore muɗum. Allah wiya ɓe, al yawma, hannde noon, tujza, yoɓe. Kullu nafsin, kala fittaandu, bima kasabat, ko golluno. La zulma al yawma. Hannde tooñannge alaa. Hay gooto tooñtaake. Gooto fof ko totta ko golluno tan. Sa golli jam, totta jam, sa golli bon, totta bone. Inna Allaha, Allah noon, sari'ul hisaabi. Allah ko jaawɗo hasboore. Wa anzirhum, jeertin ɓe kamɓe tagoore nde, yawmal azifati, ñalawma ɓalligol, ñalawma ɓalliɗo, ñalawma ɓallagol. Min azafir rahili, faami? Haalan ɓe on ñalawma ma wat. Jeertin ɓe ñalawma mo ngannduɗaa, yawmal azifati, ñalawma ɓallagol. Haalan ɓe ɗum. Idil qulubu, tuma nde ɓerɗe, Allah e kulde, ene ɓamti ladal hanajiri ɗo goddi. Gooto fof fitta mum ara e goddol. Ñande heen kasimina. Yimɓe fof ene motti tikke. Ñande heen yimɓe fof ene motti tikkere. Gooto fof ne wi cog. Alaa dilloowo. Ñande heen ma lizzalimina, alanaa keefeero. Min hamimin, e giɗo ñallam ɓer. Wala shafi'in. Alaa keefeero tefoowo. Yuɗa umo ene ɗofte. Alaa. Haa ñande heen alaa. Ñande heen ya'lamu, Allah ne anndi, kha'inatal a'yuni, ko jamfinoo ɗum gite, ko yitere ma wujjuno, mbiyeɗaa haɗa ndaar ko harmi, wona e waɗde ni yitere aɗa wujja seeɗa, Allah wi mboɗo anndi ɗum. Ñande heen mami holle. Ko yitere ma wujjuno cikka e gooto tinaani. Wooda bistiɗo tan mbaɗa ni seeɗa, gasta gite mbaɗa ni aɗa wujji gite. Allah cikka a yiyaani. Ɗo cikka a yiyaani. Allah wi ya'lamu kha'inatal a'yun. Wa ma tukhfi suduru, e ko becce kadi cuunno e nder ɓernde ma. Fof ko mbaɗɗa e nder ɓernde ma, a haalanaani hay gooto, Allah wi mboɗo anndi. Ko ngannduɗaa tan aan gooto, Allah wi mboɗo anndi. Mboɗo anndi e ma kadi ka anndaano aan e ma. Won ko woni e ma, ene suuɗi e ma, aan a anndaa ɗum, mi Allah wi mboɗo anndi. On no suuɗo. Wallahu, Allah noon, yaqdi bil haqqi, Allah woni ñaawoowo goonga. Wallazina, ɗiin jaleŋeeji, yad'una, ɗi ɓe ndewata, kamɓe ɓee ɗoo, min dunihi, ko wonaa Allah, la yaqduna bi shay'in, ɓe mbaawaa ñaawde hay huunde. Mo waawaa ñaawde hay huunde, ka waawaa wonde Allah. Inna Allaha, Allah noon, huwa sami'u, kanko woni nanoowo konnguɗi maɓɓe, al basiru, jiyoowo golle maɓɓe. Awalam yasiru, mbele kamɓe heefereeɓe Makka, mbele ɓe njahaani, eywa, fil ardi, e leydi ndi, fa yanzuru, ɓe ndaara. Anani dey, kayfa kaana, holno laatori, aqibatu alladhina, wattande ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Yo ɓe njah, ɓe ƴeewa. Yo ɓe njah, ɓe ƴeewa. Kanu, jalaŋeeji laatinoo hum kamɓe. Jalaŋeeji ɗi asaddu minhum ɗo kanu. Heefereeɓe halkinooɓe ɓe. Allah haaltan ɗum ko Makkanaaɓe ɓe. Allah wiya ɓe ƴeew, ɓe njaa e leydi, ɓe njiya. Ɓe ngannda heefereeɓe ɓen ni. Kanu, ɓeen laatinoo hum kañum en. Asadda minhum. Ɓeen ɓurnooɓe sattude quwwatan semmbe. Wa atharan fil ardi. Ɓeen ɓurnooɓe waawde irtude leydi ndi. Ɓeen ɓurnooɓe waawde irtude leydi. Fa akhadhahumullahu, Allah halkiri ɓe bi zunubihim. Allah halkiri ɓe bakkatuuji maɓɓe. Wa ma kana lahum min Allahi, alanaa ɓe to Allah to min waaqin dandoowo lepte. Ɓe ngalaa. Ɓe ngalaa mo ana danda ɓe lepte. Zalika, ɗum ɗo kay, bi annahum, sabu kamɓe, kanat, laatinooma, ta'tihim, ene addantunooɓe, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe, bil bayyinati, addaniiɓe ɓe kay nelaaɓe maɓɓe hujjaaji ɓannguɗi, ɓeen kaalnino, kono fa kafaru, ɓe njeddi, fa akhadhahumullahu, Allah nanngiri ɓe, Allah nanngi ɓe, halki ɓe. Innahu, Allah noon, qawiyyun, kañum woni cemmbuɗo, shadidul iqabi, cattuɗo lepte. Walaqad arsalna Muusa. Wallahi, min neli annabi Muusa. Bi ayatina, min totti mo aayeeje amen. Wa sulɗaanin, e daliilu, mubiinin, peeñɗo. Holto o fayi? Ila Fir'awna. Fewde e ngal goral, wa Haamaana e ngal goral, wa Qaaruuna e ngal goral. Fa qaalu, ɓe mbi, sahirun kazzabun. Ɓe mbi, Muusa ko bileejo, baawɗo fende. Falamma jaa'ahum bil haqqi. Nde Muusa addannoo ɓe goonga, min indina, ummoraade ga amen. Qaalu, ɓe mbi, uqtulu, mbare, abnaa, ɓiɓɓe, alladina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, ma'ahu, wonde Muusa. Wastahyu, kedde, nisaa'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe. Wa ma kaydul kafirina. Allah wi wonaani feere keefeero noon, illa fi dalalin, so wonaa koye majjere tan e halkaare. Ɗum tan feere Firawna kay, ko halkaare tan. Alaa ko nafata hay dara. Wa qaala Fir'awnu, Fir'awna wi, zaruni, ngoppe kam, aqtul Muusa, mi wara Muusa. Ngoppe kam, mi wara Muusa way. Ngoppe kam. Nde wonno so girbitiima, o wi mo wara Muusa tan, ɓe ngona e wiide mo, alaa, alaa, hoto waɗ ɗum, hoto waɗ ɗum, an nene. Hoto waɗ ɗum. Alaa, an a ɓuri, ɗo haɓa ngel bilewel, an ka Allah, an ka ɓuri ɗon. Wiyaama noon ko jeese. Ɓee ɗo mbii ko juulɗo wonduno e makko. Juulɗo o ko cuisinier makko. Kañum defantunoo mo kono ko juulɗo. So o wii omo wara Muusa ɗon, o wiya mo alaa. War mo. War mo, o ko bileejo. On wona e wiide. On wiya, sa waɗi de wiye, ɗum kay, on fewja peeje keewɗe haɗa mo warde mo. Ñaawoore ɗimminde wi alaa ɓe kaɗirta mo warde. Ko ihtiqaaran lahu, sabu hoynude Muusa, fa kaanu yaquluuna innahu saahirun da'ifun. Eɓe mbiyatno Muusa ko bileejo looɗo. Fa in qataltahu, sa wari mo, qaalatin naasu, yimɓe mbiya, innahum qataluhu, ɓe mbardi mo ko li ajzihim an ma'aradatihi. O waɗde maɓɓe gaña, o gaña maɓɓe tan cekani ɓe mbari mo. Ɗum ɓe mbardi mo, oto war mo. A ɓuri ɗon. Konngol tan ɓe mbi alaa. Ko khawfuhum ala Fir'awna. Addi ɓe wiide hoto o war mo. Ko sabu hulde ɓe Fir'awna, li annahum kanu ya'lamuna, eɓe nganndi kamɓe. Annahu in ta'arrada li Muusa bi su'in tan ukhidha haalan. Eɓe njenana kala nde o memi Muusa ɗon ɗon o maayat. Konngol nayi ɓongol ko li yastaghila anhum bi mukhasamati Muusa. Anani ɗe konngol nayi ɓongol wi alaa. Ɓe kaɗirta mo warde Muusa. Ko mbiɗen mbele mo sokkude ga ko waddata Muusa coon mam cotti mami ko. Li anna sanal muluki idha lam yajidu man yastaghilu bihi ta'arradu li ri'ayatihim. Nde wonno alhaali laamɓe, so tawi dañaani mo ene mbadda aca pola tan, lutto ko ɓe laamɓe ɓe tampina ɗumen. Kono so démocratie waɗi, hankanti ɓe ne kaala ga rajooji ne mbaɗe ga, ɓe ne kaala ga, kaari waɗi ni, kaari waɗi ni. Sa fof kanko président o ma o dañ mo haɓi taw wona miskineeɓe. Kono kala ko mbaɗɗa tan a ɗaccita e hoore ma. Luttoɗa ko miski a fiya. Firawna noon ko laami ko gila ɓami wiide ko Allah meeɗa dañde biyo feeni. Jooni noon dañi biyo feeni, sa fof ara e wadde mo safaral kala yaha. Jooni mo dañ sohla ko wona kamɓe wona. Ɗum ɓe mbaɗirta noon. So wi omo wara Muusa, wi alaa hoto war mo. Ko wumbo ngel ɗo kay. Tan mbete kadi omo daña kadi sa Muusa kadi waɗa mo safaral kala yaha. Wa qaala Firawnu, Firawna wi, zaruni, ngoppe kam, aqtul Muusa, mi wara Muusa. Wal yad'u rabbahu, yo noddu joom makko, yo haɗam warde mo. Ƴe ƴeewa. Waɗu, yo noddu joom makko, ƴeewa sen wawi hadde warde mo. Sabu inni akhafu, min mboɗo huli an yubaddila dinakum. Mboɗo huli wostitaade mo diine mon, o bonna dewal mon Allah. Ko ndewano ɗon mi ko o bonna ɗum. Ha? Wa an yudhira fil ardil fasada. Mboɗo huli haala makko feññinde e leydi e bonande. Acce kam mi waram. Wone gubbaade. Wa qaala Muusa, Muusa ne nani omo haala ka haala. Muusa wi, "Inni uztu, min dey mboɗo mooli, bi rabbi, joomam. Wa rabbikum, joom mon, min kulli mutakabbirin, e kala mawnikiniiɗo. La yu'minu, mo jogoraani gomɗinde, bi yawmil hisaabi, ñalawma hasbore." Wa qaala rajulun mu'minun, gorko gooto juulɗo, ene wondi e Firawna, on wiyaama ko Habib bun Najjar, mo njannguɗen e Yaasin o. Wiyaama ko on. Wiyaama noon ko ɓii baamum Firawna. Won wiiɓe alaa. Ko koreeji, won wiiɓe alaa, o wonaa koreeji Firawna. Wiyaama ko gorko biiɗo, "Innal mala'a ya'tamiruuna bika." Wiyaama ko on. Wa fil hadisi, as-siddiquuna, wiyaama gooŋɗinɓe, ɓe wiyeteeɓe siddiquuna e aduna he, ko nayo. Habibun Najjar, mo njannguɗen he Yaasin, ene ware, ene gooŋɗini, sali. E biyo, "Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allahu?" On ne koye siddiquuna en jeyaa, hono neɗɗo Firawna o. Tataɓiijo ko Abubakar Siddiq, huwa noon afdaluhum. Abubakar ɓuri kam fof moƴƴude. Wa kaana ismu rajuli, wiyaama gorko biiɗo hoto Firawna warmo o, wiyetee ko Hizqil, won wi ko Sam'an, won wi noon. Wiyaama noon, koye Bani Israa'iila no jeyaa, kono noon ko juulɗo, kono noon o suusaa feññinde nde wonnoo kanko gooto tan. Kanko woni boy Firawna, kono ko gomɗinɗo Allah. Ɗum woni, wa qaala rajulun mu'minun. Gorko mo ngannduɗaa ko gomɗinɗo Allah, min aali Firawna, e koreeji Firawna. Yaktumu iimaanahu, ene suuɗi liimanaagu mum. On woni wiide, "Ataqtuluuna rajulan?" On mbarat gorko, an yaqula rabbi Allahu. Pour tan gorko o wi joomam ko Allah. Ɗum tan mbarduɗon mo. Oɗon mbara mo tan pour tan o wi Allah woni joom makko. Wa qad ja'akum, te wal haalu addi e mooɗon, bil bayyinati, hujjaaji laaɓɗi. Min rabbikum, ummoraade e joom mon. Wa in yaku kadiban, so tawi ko penɗo, fa alayhi kadibuhu, ko feni ko lor mum koye makko artata. Wa in yaku sadiqan, so tawi ko haalata ko ko goonga, yusibukum, ma heɓ on, ba'du alladhi, yoga e nden huunde, ya'idukum, nde o fodani on. Inna Allaha, Allah noon, la yahdi, Allah feewnata, man huwa, no on mo ngannduɗaa, musrifun, ko keefeero, kazzabun, pepintooɗo penaale. Ya qawmi, e yimɓe am, lakumul mulkul yawma, hannde kay ngannde oɗon jogii laamu, hannde aduna he, kon laamɓe, zahirina, oɗon pooli, fil ardi, leydi. Hannde aan Firawna, Allah no walluma hannde a fooli yimɓe leydi ndi fof. Fa man yansuruna, hol baawɗo danndude en, min ba'sillahi, e lepte Allah, so tawi on mbari jiyaaɓe makko? In ja'ana, so tawi lepte ɗe ngare men, hol baawɗo danndude en? Qaala Firawnu, Firawna wi daal, min ko kaalton ko fof ko haa ɗum ɗo alaa faayida. Ma urikum illa ma ara. Mi diisnaaki on so wonaa ko njiimi e hooram. Hol ko njiimi e hooram so wonaa warde mo nde? Njiimi e hooram, ɗaccee kam mi wara mo. Ɗum njiimi. Wa ma ahdikum, te mi feewnata on, illa sabila rasadi, so wonaa laawol peewal. Min koye laawol peewal tan ndewnon on. Wa qala alladhi amana, gomɗinɗo Allah o wi, ya qawmi, e yimɓam, inni no min akhafu alaykum, mboɗo huli e mon, misla yeru yawmil ahzabi, ñalawma pelle. Hol ɓeen? Misla da'bi qawmi Nuhin. Hono ko arno e yimɓe annabi Nuhu, misla yeru da'bi Aada. Qawmi Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, ko halkunoo ɓeen ko, ɗum jogori arde e mooɗon. Aha. Wa Aadin, yimɓe annabi Huudu, ko halkunoo ɓeen ko. Wa Samuuda, yimɓe annabi Saalihu, ko halkunoo ɓeen ko. Wallazina, e ɓeen, min ba'dihim, arɓe caggal maɓɓe ne mbayno leydi, ɓe ko halkunoo ɗumen ko, jogori halkude on, son ndeenaaki, son mbari oɗo jiyaaɗo Allah. Wanani? Wa mallahu, wonani Allah noon. Yuridu, ene muuyi, zulman, toñde, lil ibadi, wonande jiyaaɓe. Wa ya qawmi, yimɓe am. Kanko de haalata jooni o deƴƴaani. O wi, inni no min de akhafu, mboɗo huli, alaykum on, yawma tanadi, ñalawma yeeynaango. Ñalawma yeeynaango. Mboɗo huli e mon bone ñalawma yeeynaango. O ñalawma yeeynaango. O maleyka yeeynata wiya, ala inna fulanan sa'ida sa'adatan la yusqa ba'daha abadan. Kaari ɓii kaari malaama malal ngal malkiso alaa caggal mum haa cay. Kaari malkisaama malkiso ngal malal alaa caggal mum haa cay. Jeynoowo yeyna ɗum. Wa an yunada kadi, wiyaama kadi yeyne kadi hiina yuzbahul mawtu. Sahaa nde maayde hirsete. So maayde hirsaama. Maleyka daro hakkunde jeyngol e aljanna. Wiya, "Ya ahlal jannati, khuludun bila mawtin." Onon nanɓe aljanna, eywa, caasal maayde alaa. Wa ya ahlan naari, onon wonɓe jeyngol, khuludun bila mawtin. Caasal maayde alaa. Nanɓe jeyngol maayata, nanɓe aljanna maayata. Wa an yunada, kadi nodde kadi ñande heen almu'minu juulɗo. Holko wiyete? Ha um. Nda. Ndehe. Iqra'u, njannge. Kitaabiya, kayit. Keefeero, so yii kayit o wiya, "Ya laytani, haananiino mi, lam uta kitaabiya, mi tottaaka o kayit." Wa an yunada, ñande heen kadi nodda ba'da zalimina, walla ba'du zalimina ba'dan bil wayli wa suburi. Yoga e heefereɓe ngona e noddu, "Woy heele yo, feere men boni, en dañi bone." Fa hadhihi al umur, fa hadhihi al umuru kullu, anani? Fa hadhihi al umuru kulluha taqa'u fi hadha al yawmi. Ɗee ɗoo geɗe fof ma mbaɗ ñande darnga. O wi noon, ɗum woni yawma tanadi, ñalawma yeynaango. Yawma tuwalluna, ñalawma on ndumtiɗon, mudbirina, on ndumtini caggal mon, oɗon ndogi. Ñalawma ndogɗon. Mon. On ñalawma. Holko woni sababu ɓe ndoga? Li annahum idha sami'u zafira nari. Kamɓe naatooɓe jeyngol, so ɓe ɓalliima jeyngol ngol tan, ɓe nana jeyngol ngol no hartortoo ni, ɓe kula. Tan adbaru haribina, ɓe numto, ɓe ndoga. Birdi, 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 ɓe ɗaccine ngori e ngori, hay gooto riddataa ɓe. Ɓe ndogat tan. Ɓe ndogat tan fodde duuɓi 500. Fala ya'tu qutran min al aqdari illa wajadul malaikata sufufan. Kala bannge mo ɓe ngari, ɓe tawa malaikaaji ne mbaɗi sappeeji ne ndari. Mbi ɓe nduttuɗe, ɓe ndutto kadi. Ɓe ndoga haa Tekkel tawira ɓe. Ɓe puɗɗo naatde jeyngol. Ma lakum, alana on, min Allahi, e lepte Allah, min asimin, kaɗoowo. Ñande heen on ngalaa kaɗoowo lepte Allah. Allah de ko moƴƴo ko. A naati, a yii jeyngol, ndoga, mbiya ndoga, omo waawno kay gila ɗon ɓe mbiya hoto njehe. Kono woppat, ɓe ndoga tan haa ɓe maaya. Haa ɓe maaya kadi ɓe ngarta kadi. Ɓe ndaro. Ɗum so ɓe ndari, ɓe ndogi duuɓi 500 ɓe ngarti. Ɓe mbiya muñen wadde. Muñen. Ɓe muña duuɓi 500 kadi ɓe ndaro. Haa ɓooya kadi. Ɓe mbiya dal sawa'un alayna ajazi'na am sabarna. So en muñi, alaa ko nafata. So en ndogi, alaa ko nafata. Ɗum noon ndaroɗen tan foti. Ɓe pelliti daraade. Haa becce mbiifa, joom doga, sa dogi duuɓi 500 becce mbiifa heen. Ko ɓeen mbawi physique baafa. En mbaawa entraînement, mbawa entraînement ko ɓe. 500 hitaande aɗa doga. A tampaani, ko ɓeen mbawi entraînement. Ana yiɗi waɗde entraînement, ɗocca haa yaha toon. Ma waɗ entraînement. Wat ko boni tan, sa yehi ɗum, ma waɗ entraînement haa mbeltoɗaa. Wa man yudlilillahu, kala mo Allah majjini, fama lahu, alana ɗum, min haadina, peewnoowo. Wa laqad ja'akum Yusufu, wallahi arino e mon onon Misranaaɓe Yusuf. Min qablu, ko adii Muusa arde. Yusuf arino e mooɗon. Aha. Aha. Addino e mon bil bayyinati, hujjaaji ɓannguɗi. Fama ziltum, on ceeraani. Fi shakkin, oɗon e sikke, mimma ja'akum bihi, ko addani on ko. Oɗon cikkiti. Hatta idha halaka, haa o maayi kanko mu Yusuf. Qultum, mbiɗon, on ngalaa dalilu, mbiɗon, lan yab'asa Allahu. Wallahi Allah nelata min ba'dihi, caggal Yusuf, rasulan, nelaaɗo. Mbiɗon noon. Kazalika, ay ngol ɗo majjingol. Ni yudillillahu, Allah ene majjinira, man huwa, no on, musrifun, mo ngannduɗaa ko dewoowo jalan, murtabun, cikkitooɗo diine mum. Allazina, no ɓeen, yujadiluna, ɓe ene mbeñondire, fi ayatillahi, aaje Allah, bi ghayri sulɗanin, tawa dalilu alaa bana atahum, garɗo maɓɓe. Allah wi kabura, mawni de, maktan kutiya, indallahi, to Allah, wa indalladina, e ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene gonɗini. Kazalika, ay no Allah majjiniri ɓe. Ni yatba'ullahu, Allah ombirta majjere, ala kulli qalbi, e kala ɓernde, mutakabbirin, mawnikiiɗo, jabbarin, dundariyanke. Wa qala Fir'awnu, Fir'awna wi, ya Hamanu, ehe ma ngal ɗo goral, ibni li, mahanam sarhan étage, la'alli, mbele joomin, ablughu, min heɓoya, al asbaba, ɓoggi, asbaba samawati, ɓoggi asaman. Nawanam étage o haa toowa, mi waawa ŋabbude heen. Aywa, fa aɗɗali'u, mi ƴellito, walla fa aɗɗali'a, fof ne selli. A fa o so woni sababiya tan, fa aɗɗali'a wonata. Fa aɗɗali'a, walla fa aɗɗali'u. Mbele mi ƴellito ila ilahi Muusa. Feewde deweteeɗo Muusa o. Waɗanam étage toowɗo. Mi ŋabba heen, haa mi yettoyo dow asamaan. Mbele deweteeɗo Muusa o mboɗo tawa ɗum toon. Sabu inni no min la azunnuhu, mboɗo sikki Muusa, kaziban ko penɗo wiide omo jogii Allah ko wona min. Min mboɗo sikki ko penɗo. Ko haali ko wona goonga. Ɗum noon waɗanam essence, mi ŋabba dow asamaan, mi ƴeewa so mboɗo yiya Allah makko o. Min kaalda. Mi haalan ɗum dari ka. Allah wi, wa kadhalika, ni de zuyyina. Suɗinira, ni suɗiniraali Fir'awna, wonande Fir'awna su'u amalihi, bonde golle mum. Ni Fir'awna suɗinira bonde golle. Wa sudda, o fadda kanko Fir'awna. Ani sabili, ga laawol peewal. Wa ma kaydu Fir'awna, wonani feere Fir'awna. Illa fi tababin, so wona ko perte tan. Wa qala alladhi amana. Gonɗinɗo Allah e koreji makko o. On wi, ya qawmi, yimɓe am. Ittabi'uni, ndewe e am. Ahdikum, mi fewna on sabila, laawol arrasadi peewal. Ya qawmi, e yimɓe am. Innama hadhihi hayata dunya. Ay oɗo ngurɗa, ay ɗam ɗo ngurdam aduna. Mata'un. Ko dahmirogol tan. Wa innal akhirata, ay laakhara, hiya darul qarari, woni galle ñiiɓirde. Ngande man amila sayyi'atan, kala mo golli ko boni, fala yujza, yoɓetaake illa mislaha, so wona yeru mum. Wa man amila salihan, kala mo golli ko moƴƴi, min zakarin, foti ko gorko, aw unsa, walla ko debbo, wa huwa mu'minun, nde o gollata ko julɗo wonno, Allah ko ulaika, ɓen kay yadkhuluna aljannata, ɓe mbiyete naatoɓe aljanna. Golluɗo ko moƴƴi, taw ko gorko ko debbo, nde o gollata mo golluno ko moƴƴi, nde o gollata nde, ko julɗo wonno, Allah wi ɓe ngoni naatoɓe aljanna. Yurzaquna fiha. So ɓe naati to aljanna to, ɓe ngardiqine toon bi ghayri hisabin, tawa arziki mo ala, ndewgu ala. Mbimi arziki mo ala ndewgu. Holko woni ndewgu? Wona sa yettima patient ɗo joni a wi nde jaay addanam palaat. Wona sa gayni wen makko indil kartade. Toon ala. Toon a ñaama tew, indil ala. Hay hunde ko. Mbimi ghayri hisabin. Wona patient. Mbimi wona patient. Ñaama tan tuusal. Tuusal ala laakhara. Mbimi yurzaquna fiha bi ghayri hisabin. Eɓe ngardiqini toon, te ndewgu ala. Noon so tawi hasboore nde gasi, Allah rokka jiyaaɓe mum bi ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khadara ala qalbi basharin. Allah rokka toon jiyaaɓe mum ko ngannduɗaa yitere meeɗa yiide, nofru meeɗa nande, ko neɗɗo waawa miijaade. Ɗum Allah rokka ma to aljanna. Imi aljanna ko sifete e defte ko, wona noon wayi. Ko haa haqqille ma tonngo ɗon tan. Kono aljanna ɓuri ɗon. Mbimi aljanna neɗɗo waawa sifaade ɗum. Ɗum ɓuri ɗon. Ko haalte aljanna ko fof, ko haa haqqille ma waawa tonngaade ɗon. Kono ɗum kay, mbimi aljanna hay gooto waawa haalde ko woni heen. Allah tan anndi. Sadaqallahu al-azim. Wona ɗo hay.